aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Calmini dental ngal fof, gorko hen e debbo hen, mawɗo hen e suka hen. Bal en calmini dendagal wuro ngo fof, sabu so wiyama alqur'ana ala keddiɗo mo ala ɗo. Ceerno na ɗo, seeremɓe janguinoɓe ɓe kamɓe fof eɓe ɗo. ɗum waɗi alamo ala ɗo hande. Amma neɗɗo noon saɗa haala mo moƴƴi ko taw aɗa andi tarikh makko gila e fuɗɗode ha e wortode. Ceerno Sada gonga ko minen koddunoɗo, kono noon to banggue tarikh makko somi wi yomi haal ɗum wasata taw komi humpiraki hen. Wa amma moƴƴere makko e koddigal makko e gondigal makko e julɓe ɓe, ɗum hay goto humpaka ɗum, hay goto majjaka ɗum. Gondigal makko moƴƴal gila to ceerno Abdourahimu Talla radiyallahu ta'ala anhuma, yo welede Allah won e mabɓe. Ewa en gondani toon e makko, kono wondunoɓe toon e makko kanko ceerno Sada radiyallahu ta'ala anhu ko e almuɓe ɓurɓe hoolede o jeeyano e nder almuɓe ceerno Abdourahimu Talla. Eywa ko neɗɗo mo ganduɗa hoore maɗa, eywa ceedanaɗo almudagal, kadi komo neɗɗo mo ganduɗa hoore maɗa ceerno Abdourahimu Talla kadi ina hoolimo to banggue neɗɗankagal makko, e to banggue jangde makko, e to banggue ndimagu makko, e to banggue deƴƴere makko e deƴƴere makko. Ɗum kam hayso en gondani toon e makko eɗen kumpiti ɗum ina selli e makko. Saabu yiide ceerno Abdourahimu Talla no wurduno toon e makko, ina yiide kadi almuɓe ɓe no gurduno toon e makko. Amma minen ko min garti ɗo e leegal he ko min garti ɗo ko 95, Allah ina wadduno min ɗo no fewi e dendagal alhaaliji wallodirde e julɓe ɓe, gila to haalaji ha e to inɗe ha e to walimaji ha e to dendagal maslahaji yimɓe ɓe fofo Allah ina wadduno min hen no fewi. Nde tawno min tawi kanko ko omo rendini leyɗe ɗe foof, omo rendini leyɗe ɗe foof, haajuji leyɗe ɗe foof o waɗi ɗum haaju makko, haajuji leyɗe ɗe foof o waɗi ɗum haaju makko, haalaji leyɗe ɗe foof o waɗi ɗum haalaji makko. Omo walli yimɓe e to banggueji foof, ko weeɓani hande, ko weeɓani hande. Hay to banggue jangguinde yimɓe ɓe to banggue lotgal, o ina ɗo yimɓe na ɗo ina gandi o jangguini hen yimɓe ko heewi ko heewi ko heewi. Eywa machallah ko neɗɗo guittuɗo on noon haaldemo, so wiyama ya haal e makko, haaldemo weeɓata, kono kadi haaldemo kadi sattata. Saabu moƴƴere kam so neɗɗo wiyama ko moƴƴo tan gayni fofoof hankanti, ala ko heddanimo e moƴƴere hankanti. Sa wiyama ka moƴƴo tan a gasni golle. Ɗum waɗi ceerno meɗen ceerno Sidi Ahmed Baro o wi so neɗɗo wiyama ko moƴƴo taw tan ko moƴƴo o wonata ko jahowo jama, taw tan ko moƴƴo o wonata ko jahowo jama. So tawi a yahata jama a wiyama ka moƴƴo, ya andu ka puntaɗo, a funti kadi hoore maɗa. Ɗum noon kanko yimɓe fof ina ceedanimo wonde ko jahowo jama ha o itta o waɗa almami. Ɗum kam goto fof ina seedi ɗum, ina andi ɗum. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ɗum koye moƴƴereji ɗi Allah waɗanimo e jama yarimaleɗo, gila jama ono woni ɗo yarimaleɗo ha no wontiri dow to foof ni ko ceedanaɗo e almamagal he. Ɗum noon ko neɗɗo moƴƴo, mbawɗen wiide tan ko neɗɗo moƴƴo. Wa amma wiide ko o nannimo jangde, ko ɗo o jangi ɗum ɗo, ko o wuuri ɗo e naggam ɗiɗo duuɓi o wuuri ɗo, ɗum en keɓani haqiqa muɗum. Ene kono kam ko seedade tan e seeɗa e moƴƴereji ɗi Allah waɗi e makko. Kadi ko neɗɗo ballunoɗo leñol ngol no fewi, leñol maɓɓe ngol, leñol baba Alpha e ngol, ko neɗɗo ballunoɗo ɓe no fewi no fewi, ko neɗɗo guittuɗo hen, sikki ala ko yeehi ko yolde muɗum ina dari hen. Hay sinno sukaɓe ɓe ina tinni ina dari hen darde moƴƴere, kono noon la khalafa ba'da salaf, lomtade arduɓe ɓe weeɓani. Aba'ukum khayrukum ila yawmil qiyamati. Babiraɓe moɗon ɓe kamɓe ɓuuri on tan moƴƴude ha darga daro. Neɗɗo ertoto tan, kono noon alhamdulillahi rabbil alamin. Allah wi walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatihim
wa ma alatnahum min amalihim min cheyin kullu mri'in bima kasaba rahim. ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o wi ɓen ɓe ganduɗa hoore maɗa ewa geñɗe ɓiɓɓe muɗumen ina gabbi e maɓɓe to banggue pele maɓɓe moƴƴe e to banggue gollande ɓe Allah e to banggue yidde ɓe Allah ene laaɗo muɗum e to banggue limanagal maɓɓe ɓiɓɓe ɓe gari celani ɗum ina gabbi hen ina golla e ɗum ɓiɓɓe ɓe kadi babiraɓe ɓe hay sinno ɓuuriɓe gollude hay sinno ɓuuriɓe darade hay sinno ɓuuriɓe tinnade saabu tan koɓe gabbi hen koɓe celani pele ɗe ma Allah ƴettu ɓiɓɓe ɓe wattaɓe e babiraɓe ɓe tawa kadi goto fof ko faggi ko Allah ina wattat ɗum e gueɗal muɗum taw ustanani babiraɓe kadi hay batte ɗum noon falillahi alhamdu sukaɓe ɓe eɓe daari e nden darde e yaɓɓude e pele jinnaɓe mabɓe kamɓe ɓe o acciɗo e galle heɓe alhamdulillah eɓe tinni e duniyadu eɓe tinni e nden darde eɓe tinni e dendagal gueɗe ɗe foof ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jettaɓe sa yi ɗum ɗo hande jibinama ɗo ɗum ɗo feeñiɗo ɗeɗo golle ɗe peeñiri ni ko darade darde sukaɓeɓe e abbade e pele jinnaɓe mabɓe ɓe e ñimtindeɓe hen e wallude ɓe hen ɗum waɗi ɗeɗo golle peeñiri hono ni so neɗɗo woni baɗɗo hono oɗo ñalawma sukaɓeɓe ko janggui ɗo ko fo enen fof en keɗima ɗum alhamdulillahi rabbil alamina ina moƴƴi ina rewi lawol ɗum noon limithli hada falyamalil amiluna eywa min calmini bandiraɓe fof min juurima ko won caggal meɗen ko ina ara ina heewi wamma ceerno Sada Ly ko ɗum ɗo tan mbaweten haalde e makko haalde ko haalete e makko ko kam ina heewi e mbawa gaynidde ɗum kono kam eɗen gandi ko en ceedaniɗo moƴƴere hayso en tottiɗo cukalel guel ganduɗa hoore maɗa ina nananno ceerno Sada Ly tan yo haal habaru makko wasata ko hokki en hen hay sinno ko konngol saka noon enen mawɓe wurdunoɓe ɗo e makko ɓe yettode wodani Allah eɗen ñaagui Allah yo Allah ɓuɓanɓe toon kanko e dendagal maaɓe julɓe foof alqur'ana o batten e muɗum haqqille no feewi batten e alqur'ana o haqqille no feewi eyyi ko oɗo wino ɗo ko woda ceerno Bachirou haaliɗo joni janguinde neɗɗo fatiha tan janguindemo ɗum wona tan fatiha ko mofti hen ko ina heewi fatiha woni ummul kitabi deftere nde kadi woni ummu gayril kitabi fatiha woni yummum deftere nde kadi deftere nde ko kayre woni yummum dendagal ko wona deftere nde fof ko deftere nde woni yummum ɗum noon neɗɗo tinno neɗɗo jangguinanma fatiha ha gasna on ala ko mbawɗa yobde mo ɗum noon nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e gurdam makko sahabaɓe ino gullittono no feewi wonde woɓɓe hen ngala jawɗele ko dokki miskineɓe ngala jawɗele ko mbaɗi e jihade fi sabilillahi on saaɓe gullito nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Allah addanamo jaabowol wonde kamɓe ɓe dokkama ko ɓuuri jawɗele ɗe holi ɗum sabul mathani wala gadatenaka saba min al mathani wal qur'an al azim dokkaɗo ɗum ɗo ala ko rokkaka ala ko heddana e moƴƴere ɗum waɗi fofoof ina mofti hen ɗum noon yo Allah wallu hono baba galle en ɗum Allah hebbina ɗum ɗo e wuuro he ewa tinnare mabɓe nde feeñi yiyama hono ɗiɗo ñalawmaji ina feeñina wonde neɗɗo o ko yahata ko e ko waɗata ko ɗum ko haaju makko eɗen ñaagui Allah ɗon ɗum ɗo fof heɓori ko barkeji jinnaɓe ɓe kamɓe gaddi en e ndeɗo moƴƴere ɓe tuuti en ha mbawɗen wadde hono ɗeɗo golle ɗo ɓe mbawi wonde fof Allah ɓuuɓanɓe moƴƴanaɓe yurmoɓe yaafoɓe e dendagal bakkaruji foof enenne Allah hokka en rewde hen e pele mabɓe hokka en ñemtindeɓe ko suuɗi hen e ko feeñi wasiyade sukaɓeɓe tan yo ɓe ɓeydo tinnade no feewi wasiyade sukaɓeɓe yo ɓeydo tinnade no feewi yo Allah yoɓ seereɓe ɓe moƴƴere ɗum ɗo tan nde woni nafoore ko onon mawɓe ɓe wonnoɓe ɗo hanki ɓe jeehi hande ɓe ngala ɗo ko sukaɓe ɓe goni ɗo sukaɓe ɓe ko onon gontoyta ɗo mawɓe on saaha onon goni ɗo tureteri ɗi ganduɗa hoore maɗa ina nafto e renɗo arowo janggo ngo ɗum noon yo Allah wallu en hen yo Allah moƴƴinan en ɗum yo Allah waat barke e sukaɓe ɓe foof hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh